Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Nam haray ɗen feƴƴa e toɓɓere hikkitinde ɗon ɗen, haray ko musiɓɓe meɗen e maageteeɓe Docteur Mamadou Ba, jibinande Pita, ka wiyetee Bruwel Tappe, Bruwal Tappe, kono ko Tombo Konakiri ɗo ɗe woni ka ɓe jibinaa, ɓe njanɗi ɗo ɗe seeɗa e muɗum, ɓe seeni Senegal, tawi ko e konngol mawɓe maɓɓe ɓen, ɓen no maake Abdullahi Ba kañum kadi. Ɓaari ɓe seenike Senegal ton, ɓe seeni fii janngugol ka diina e ka dawla. E nder ko ɓe seeni janngugol ka diina e ka dawla ton, ɓe fuɗɗori ton, ɓe janngi ton haa Allahu waɗi ɓe heɓi ton diplôme ji maɓɓe haa ka senngo doctorat. Ɓay ɓe heɓi doctorat on, ɓe senti ka meɗen ɗo, ɗum ko kañum e baccalauréat on kay. Baccalauréat on kañum e honente lan e diplôme ji ɗi annduɗen ado baccalauréat ɗin, ɗin ɗon fof Allah waɗi ɓe heɓi ɗum ɗon ton, ɓe senti ɗo ɗe 1993. E nder 1993 ko ɓe senti ɗo kon kadi, Allahu Ta'ala o newinani ɓe ɗo halfineede ka lekkol Nasrullahi, ɗum ko Nasrul Islam plutôt, wontirngol takko Bonfi ka innetee Herma Konon. Ɓe janni ɗon telen duuɓi 3, Allah waɗi musiɓɓe meɗen julɓe iwrayɓe yaasi ara ga waɗa dawraaji ɓen, ɓen kadi ari ɗo ɗe no waɗa muqaabalaaji e ko waytata non. Allah waɗi kamɓe kadi ɓe waɗa test e muɗum, ɓe heɓi e martaba njano e nder muɗum, ɓen ɗon ƴetti dossier ji maɓɓe naɓori ton, ɗe noddoyi ɓe fii yo ɓe seeno ɓe janngira ka maɓɓe, ɗum ko honto? Saudi, Madinatul Munawwara. Ɓay ɓe seenorike ton kadi ɓe janngi ton ɗe e o université islamique wonɗo Medina ɗon ɗe. E nder ko ɓe janngi ɗon kon, Allah, alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe waɗi ɗon telen duuɓi 4. Ɓe waɗi kadi da'awa e nder hitaande fii noddangol lislaam on, ɗum ɗon kadi fii toujours janngugol ngol, ɓay ɓe gayni ɗum ɗon kadi, ɓe yiltiti e on ɗon école kadi, e faculté on ɗon ɗe ɓe waɗi ɗon programme ji maɓɓe ɗin fii ɗaɓɓugol magister on e doctorat on. Allahu Ta'ala on newinani ɓe, ɓe heɓi ɗum ɗon ɗon kadi. E ɗum kadi ko yowitoyi ɗon e honɗum? Ko wiyeten fiqhu sunna kon, ɗum no anndira ko kalima ɓurɗo toowude on, kulliyatul hadis. Ɓay ɓe yalti e on programme ɗon kadi, Allah waɗi ɓe affecta honto ka wiyetee Bahrain to. Ɗum kadi Allah waɗi ɓe yehi ton, ɓe golli ton telen duuɓi seeɗaaji 2 ma wa telen 3 ni. Ɗum kadi kon ɗum wonno golle ɗen ɗon fii ka senngo bibliographie. Ɗum kadi ko waajagol hakkunde kanji ton. E nder ko ɓe waaji e nder hakkunde kanji ɗin ton kadi, Allahu waɗi tawi ɓe waɗaama imam ton, ɓe julna ɓe e nder ɗum ɗon. Allah waɗi ɓe senti ka meɗen ɗo ɓaawo ɗum. Allahu Ta'ala on kadi arsiki ɓe ɗo kadi place yeɗɗuɗo mo yelotoɗen. Wongol honɗum? Imaamu ka Ligue Nationale. Ɗum ɗon si feƴƴi, ɓe halfinaa ɗo kadi université men wonɗo ɗo, wiyeteeɗo IMAR, wontirɗo telen ɓaawo airport on, Conakry ɗo. Ko kamɓe woni e fewjande en ɗon fii ko yowiti e ganndal ngal e on ɗon lekkol. Haray eɗen raɓɓiɗino e waɗde ɗo toɓɓe. Toro Allah kadi, Allahu duumin ɓe e muɗum. Enen kadi heɓen nafoore e muɗum, waɗana ɓe mandakke ɗen mandakke moƴƴe. Arsika en jokkugol enen kadi batte mo ɓe rewi e muɗum on haa heɓen nafoore e muɗum. Haray hajja meɗen jonni taw micro on ɗon, ɗe waɗa non en programme hikkitiiɗo ɗon on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sa, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray on jaaraama, on weltanaama. Jooni haray ɗen waawi wattude micro e junngo docteur jooni. Haray ɗen watti micro on sookeeje maɓɓe, inchallah. Docteur aray, ko waawi naatude. Non mi adda jooni. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، haray ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juula e Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen wi'ana jamaa on fow wonɓe hettaade ɓen fewndo ɗo, hiwrooɓe hiwraangol Islaam, wi'ana ɓe, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Si ɗum yawti, haray hiɗen weltano denndanangal kippuɓe fii oo ɗoo rajo meɗen, Laawol Kisal. Ɗen anndi ko effort ji buy wona e waɗeede fii yo ɗiɗo darsuuji saakito. Jamaa on naftora ka diina mu'un, naftora ka aduna mu'un. Ɗum ɗoo haray ko ɓe yewte fii mu'un, ɓe weltane, ma weltane ɗon, du'ane ɗon, jarne ɗon, sabu haray kala ko yiɗaa hino waɗude, hino yahude, haray hino woodi daraniiɓe kene e gunndoo, accitane waktuuji mu'un, accitane golleeji mu'un, haray ɗum ɗoo fof ko naatuɗum e da'awa on, e noddugol ngol, e yannganagol Islaamu on, mo kala embere no waawiri. En tori Allah, Allah on arsiku en ko wiyetee kon al ikhlas, laɓɓinangol mo anniyeeji ɗin. En tori mo kadi yo o jaɓan en golleeji ɗin, o naada en aljanna. E sannen kadi tolnen denndaangal wonɓe e heɗitaade ɓen e ɗi émission ji fof. Haray ɗum ɗon kadi ɗen anndi si a nanii yewtoowo, ko heɗotooɓe woodi. Si a nanii almaami, ko ɓaawooɓe woodi. Si a nanii jannoowo, ko janneteeɓe woodi. Haray ɗum ɗoo ko amaliya mutakamila. Bi maana ko si ɓen ɗon no woodi, si goɗɗo waawa yewtude. Haray ɗen jarna ɓen ɗon kadi, auditeur ɓe ɓen, e waktuuji maɓɓe ko woni e accitude, ma hertinande heɗitagol ɗi émission ji, e ɗiɗo site ji, e ɗiɗo radio ji me'en barkinaaɗi, fii yo ɓe faamu diina maɓɓe kan. Haray kamɓe kadi ko faamugol diina ɓe faalaa, yo Allah faamir ɓe diina kan. Kono ɓe rewira Allah subhanahu wa ta'ala e hoore ko laaɓi. Yo Allah on arsiku ɓe. Haray no mi wiirno en fof, yo Allah waɗu barke ko jokkuɗen kon, waɗa barke e me'en mo kala ka wontiri. E waɗana en kadi ɗiɗo aalaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala eltirani en. E golliren ɗi e ko moƴƴi, sabu ɗen anndi ko silahun zu haddayn o internet. Woɓɓe no warde ko bone e mum, woɓɓe no warde ko moƴƴi. Allah no wara neminiri en enen gollirgol ɗi e golle moƴƴe ɗe o yiɗi o yarli, sakitta diina makko kan. Ɗum ɗo haray ko neema mo Allah subhanahu wa ta'ala neminiri en, ko en yettumo e on ɗon neema, toroɗen mo kadi yo o ɓeydan en, sabu ko Allah on daali, "La in shakartum la azidannakum", si en yettii mo, o ɓeydanay en. Haray jamaa on fof hino jarna, woni ko mo kala ka wontiri aduna on, en tori Allah yo Allah waɗa barke e meɗen no mi wiiri non. O nafira en ko wona yewteede kon. O arsika en gollitirgol. O jaɓana en golleeji ɗi, o naada en kadi aljanna. Allahumma amin. Si ɗum yawti haray toɓɓere nde wonɗen yewte fii mum nden, ko yowondirnde e ko wiyetee kon ɓuttu, ko wiyetee kon sécurité, haray ko wiyetee kon hoolaare. Ɗum ɗo woni e yewtude himmugol ɗum ɗon ka l'islam, e ko honno l'islam on, maa ko laawi honɗi l'islam o waɗi fii yo ɗum ɗon heɓo ka jamaa woni. Haray yewtere nde hino pecci, maa hino fecci pecce tati. Aranun ɗum ko himmugol oo ɗoo sécurité, ndee ɗoo hoolaare e ngurndan yimɓe ɓen. Toɓɓere ɗimmere nden ko himmugol kadi haa hin kañum hoolaare nden ka lislaam, maa ɗum hittingol islaamu on fii ñinnugol hoolaare nden. Hikken ɗon honɗum woni laawi ɗi lislaamu on waɗi fii ñinnugol ndee ɗoo hoolaare e jamaa on ka woni woo. Haray en adoray o toɓɓere aranere nden, ɗum ko himmugol ndee ɗoo hoolaare e ngurndan yimɓe ɓen. Hiɗen anndi ko hoolaare nden, hoolaare kañum e hay gooto lurra wondema hoolaare ko ko himmi e ngurndan jamaa on. Sécurité ko jeyaa ɗum e ko ɓuri himmude e ngurndan yimɓe ɓen kala ka ɓe woni, kala ka jamaa woni, haray ɗum ɗo hino jeyaa e ko ɓuri hittude. Ɗum ɗon ko toɓɓere tawaynde hino kafa bal ndee ɗoo hoolaare, ko nde faandunde mawnunde tawaynde yimɓe ɓen fof, kala ka woni, kala ka jamaa woni, foti ko e quartier, maa ko e saare, maa ko e pays, haray hiɗen anndi ɗum ɗoo ko huunde tawaynde fof hino ɗaɓɓa nde, fof hino yanngaade no wakkili fii no heɓira nden ɗon toɓɓere, ndee ɗoo hoolaare. Jamaa on fof, nooneeji ɗin fof, mo kala ka wontiri. wondude e aadaaji maɓɓe lurruɗi, e diinaaji maɓɓe lurruɗi, e naamuuji maɓɓe lurruɗi, e aadaaji maɓɓe lurruɗi, e couleurji maɓɓe lurruɗi, woni ko dane, woni ko ɓale, woni ko arab, woni ko porto, woni ko enen e ɓale on kadi. Haray en fop ɗum ɗon ko huunde tawaynde hiɗen fotti e mu'un. Ko honɗum won ɗum? Ko himmugol nde toɓɓere wiyeteende al amn, sécurité, nde ɗo hoolaare. Huunde tawaynde en fof kadi hiɗen ɗaɓɓa hoolaare nden. Hara si en ndaari ka sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, en taway ton hadisaaji buy hollayɗi en himmugol nde ɗo hoolaare e jamaa ka woni wo. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki e hadis: "Man asbaha minkum aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadi, indahu qutu yawmi, faka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha." Oɗo hadis no holla en honɗum himmugol hoolaare nden wonande kañum neɗɗo on. Ɓe maaki kala on finuɗo e mo'on weeti, aminan tawa himo holni, fi sirbihi, ka laawol makko. Fi sirbihi ɗo, hino janngiree ɗo nooneeji tati. Sirbihi bi kasri siin, ko ɗum ɗo ɓuri lollude. E sarbihi bi fathiha wa sukuni ra, oɗo kadi ko janngingo o. Tammo on sarabihi, yani fathu as-siin wa ra. Haray ɗi fow non no janngiree konngol ngol, ngol bee kadi hino janngin bee hino mari ma'ana. Man asbaha minkum, kala on finɗo e mo'on weeti, aminan tawi hino holni, fi sirbihi, yani ka wonkii makko, o hulanaa hoore makko hay e fuy. Maa ɗum fi sarbihi, ka laawol makko, o hulanaa hoore makko ka laawol. Ka laawol ka o rewata ɗon, o hulaa ɗon hay fuy. Maa ɗum fi sarabihi, ka suudu makko. Ɗum ɗo fof haray hino yaha kadi e hadis on. Kala finɗo e mo'on weeti, tawi hino holni ka wonkii mu'un, hino holni ka laawol mu'un ka rewata yaha ɗon, hino holni ka suudu ka hoɗi ɗon, mu'afan fi jasadihi, hara kadi himo heɓi aafiya e ka ɓanndu makko, maanaa himo jogii cellal e ɓanndu makko ndun. Indahu qutu yawmi, himo mari nguure ñalaande makko nde o woni e mu'un nden. Ko yonata mo nden ñannde, ɓe maaki, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Haray oo ɗoo, hino wayi wa si tawii aduna on mooɓindiranaama mo, neemaaji aduna ɗin mooɓindiranaama mo e baŋŋeeji mu'un ɗin fow. No wayi wa si tawii o okkaama aduna on fow. Haray si en ndaari ɗii ɗoo tati, ɗii ɗoo woni ko ɗaɓɓetee e ngurndan ɗan. Ɗii ɗoo tati, kala he ko ɗoo jamaa o woni e ɓurdude. Mo heɓi cellal, heɓi nguure, heɓi hoolaare, haray oo ɗoo heɓi aduna on fow. Ɗon non ko ɗum ɗoo wona e ɓurdeede. Telen ka nguure, woɓɓe Allah okkora ɓe seeɗa, beru ko ɓe ñaama. Woɓɓe Allah yañana ɓe arsika on, ɓe heɓa buy, woɓɓe kadi heɓa ko wi'ɗen ko woɓɓe Allah kadi fanna ɗum. Ko ɗoo wona e ɓurdeede. Ka nguure, ɗum ko jawdi ndin. Ka cellal kadi, wa kadhalika. Woɓɓe Allah okka ɗum cellal buy, woɓɓe Allah okka haqqinna ɗum, woɓɓe kadi Allah waɗa ɗum hara hino nawni. Kono non kadi, ka hoolaare, woɓɓe kadi hara hino jogii ko wi'etee kon hoolaare timmunde, ka faalaa o yahay, leere nde faalaa o yaltay, woɓɓe kadi hara ko axe mum ka woni ɗon, hara mara on ɗon privilège, nden ɗon hoolaare. Bi maana ɗii ɗoo tati, kala on mo Allah arsiki ɗi, haray on tigi heɓii ko wi'etee kon, ko ɗaɓɓaa kon e aduna on fow. Haray yiltoɗen e toɓɓere nden, e hoolaare nden, e neɗɗo on ka wonkii makko, e ka ɓanndu makko, e ka suudu makko, e ka laawol makko, ka ɓeynguure makko. Hoolaare nden ka makko, ko ɗum ɗoo wi'etee huunde, no wi'ɗen naane non, tawaynde ko ɓurnde hittude nden. Sabu neɗɗo on kala ko waawi heɓude e aduna on, foti ko jawle, maa ko cellal, no woniri woo, no woniri kala neemaaji ko heɓi e aduna on, o waawataa naftorde ɗum tigi no haaniri naftorde non, si wonaa si tawii hara himo holnii e wonkii makko kin, himo holnii e arsike makko. Bi maanaa si hoolaare nden alaa, haray on tigi waawataa naftorde ɗiiɗaa piiji fof ko jantaa, sabu haray on tigi hino huli tun. Si en ndaari kadi réalité ko wuuruɗen kon, mo kala e men no e leydi, mo kala e men hino reeni ko woni e feƴƴude kon. Alhaaliiji wonɗi e sansondirde e leyɗeele ɗen, tuma tawi hoolaare hino woodi, honno jamaa on haray wuuriri, mo kala no yalta yaha ka faalaa, nde faalaa, yaha ka mo faalaa, waɗa ko faalaa. E tuma tawi hoolaare nden hino ko eten ngun, hino manki. Hara yimɓe no huli, ka tawata yimɓe no ka cuuɗi, tawata on tigi suusta yaltude, ma rewata nokkeeli go'o, ma yaltata e saa'iiji go'o. Ɗum ɗo haray, e si en peesndirii ɗo, en annday neema hoolaare nden. Haray non, no gasa mo kala e men ka wonirton e leyɗeele ɗen, wuurii ɗiiɗo alhaaliiji ɗiɗi, haa ka tawata, ma yii kadi wuuruɓe e ɗiiɗo alhaaliiji, hay so tawi an ɗa ka peewal, ka, ono ka hoolaare woni, hara ɗa anndi habaruuji no yottaade ma, ka wuuruɓe ka tawata ka hoolaare alaa, ka gereeji woodi, ka tawata ko pom pam pom, pom pam pom, ko ɗum tun woni ko woni ton, ɓe renti, ɓen ɗon no woniri. Ɗum ɗo, si en ndaari ɗii ɗo, en waaway anndude honɗum e mawnugol neema hoolaare nden. Ko ɗum wiyetee, bi diddiha tatabayyanul ashiya, bi maana ko say contraire on ari wo, si anndataa nafa neema on. Si tawno hara nawnaare alaano, neema cellal ngal anndatanooko. Si tawno hara kulol alaano, ko ɗum wiyetee neema kadi hoolaare nden annditanooko. Ɗum ɗo wiyetee, ko si bi diddiha tatabayyanul ashiya, bi maana ko si neema on iwi, si anndeten honɗum valeur makko on. Si tawno baasal e ɓillaare kadi alaano, neema jawdi annditanooko. Haray anndi ko ɓurata anndude neema, ma ɗum mawnugol neema hoolaare nden, ko on tawoowo o wuuri ka tawata hoolaare alaa. Ɓaawo nde o joginoo hoolaare nden, o woni e kulol, o woni e hara jemma e ñalorma himo huli, naa ka suudu makko o holni, wonaa ka yaasi o holni, wonaa e hoore makko o holni, wonaa e ɓeynguure makko nden o holni, wonaa kadi e siɓɓe makko ɓe woni ko o holni. Oo ɗoo haray hino anndi ko honɗum woni honɗum valeur, ko honɗum woni valeur mawnugol neema oo ɗoo, ndee ɗoo hoolaare nde wonɗen wolde fii mu'un. E tammun ɗum, si en ndaari conséquence kadi anngal hoolaare nden e jamaa ka woni woo ka woni, hoyɓoto waɗetee e mu'un immorde e boneeji sertuɗi, ila e warugol wonkiiji, e bonnugol jawle, e hoore tooñe, fusa cuuɗi, fusa bitikaaji, e bonna laawi. Haray si en ndaari ɗin ɗoo e alhaaliiji, en taway buy hino e tawayɓe ko dahaya, tawayɓe ko victime, hara ɓen ɗon wonaa, hara waɗaa hay buy. Si en ndaari ka sonja ma ko ko innetee ko grève ji, ma manifestation ji ko woni waɗude no yaltan wurwurunne. En ndaara e tawen buy wonaa ɓe wareede, ma ɗum barmine, taway wonaa, aray kañum no yalti no jokki haaju mu'un, kono imma kural, ma ɗum ko nanndi e mu'un, hawra e mu'un. Ɗum ɗoo ko feere boneeji ɗin. Immoo ɗon kadi, ndaaren janndeeji, kala ka tawata hoolaare alaa, wonaa jannde goɗɗo wolta fii mu'un, wonaa yahugol golle, programme hay fus, fof hannde kadi paralysay e ka nde hoolaare nden manki ɗon. Won ma tummondire tawayɗe, ko tummondire waɗetenooɗe fii no jamaa o gollira, fii yo ɓe évolue, ɓe avança e ngurndan maɓɓe ɗan. Ko hannde kadi remplace ɗum ɗon honɗum, ko wiyetee kon fawda, pagaay e leydi. E kulol ngol kadi saakitoo. Ɗum ɗo fow, e hara mo kala hino hulani hoore mu'un, hino hulani siɓɓe mu'un ɓen. Si en ndaari ka tawata, toon ka tawata hino hulɓini hoolaare alaa. Hay so goɗɗo faalaama yaltude, yaha nokku goo, ko yo on tigi noddu taho. O lanndoo telen wonirɓe ɗon ɓen. Miɗo faalaa yaade nokkel kaari telen ka mo on ton. Ko honno no ɓutti? Ka ɓutta. E saa'i ɓe inna no ɓutti. E saa'i ɓe inna ɓutta. No waawi ka ɓe inna no ɓutti, o immoo, o yaha e nder ko woni ka laawol kon. Ɗo yo hewtoy, hara pagaay on fuɗɗike, o lorroo e mu'un. Kono non kadi si en ndaari, kono ka tawata hoolaare alaa, jon galle si yalti, ma paykun si yalti, ma kala yaltuɗo, si on tigi neeɓoyi tun, hannde kadi haray fow huli, si o artoyi, fow no felde mo. Inna ko honɗum hanno nodda, anndinaa men ka wonɗaa, sabu ɗa an ka renti leydi ndin hino wa'i ni, no fewndori ni, haray si a neeɓoyay, noddu, na ɗum a tampinay men, a taway men lorrike, wonkiiji amen ki hakke ko men maapi, ko men aananma kon tawa men sonjike, moƴƴa. Bal hatta dewe ɗen. O, sa nani, sallinoya hayya ala salat, hayya ala al falah, jama o yaha nooto ka juulirde, ɗum fof ko si tawi hoolaare no woodi. Si tawi hoolaare ala, ɗum ɗo fof hara mo kala ka suudu mum juulata, hara no woodi ko maapini jama o, hara na yaltugol ka yaha ka juulirde nooto noddinaandu ɗum. Ɗum ɗo fof haray, e piiji goo kadi taway ɗi, koko annduɗen, ko mi jantaaki ɗo, ina ɓurta en tentinande honɗum, himmugol nde ɗo hoolaare e ngurndan e jama on. Iwen ɗon e aren e toɓɓere ɗimmere nden, haray sen ndaari nde ɗo hoolaare, en ari ka Islam, en tawa diina kan ko aranun ɗum ko diina kan, l'Islam on ko diina timmuka, telemma e baŋŋeeji ɗin fof. Diina moftuka, kala ko tawata heen addana yimɓe ɓen nafooji, nafooje, itta naɓe duñaga e maɓɓe lorraaji e boneeji. Sen ari ka hoolaare ka wonno yodde fii mum ɗo, en tawa diina kan hino noddi, no rerɗi, e kala ko tawata ko gollal, kuugal, ma kala ko tawata adday ko wiyetee kon amnu, hoolaare, e ɓuttu, e jam, e kisal, e wonkiiji jamaa julɓe ɓen. Foti ko konngol, maa ko kuugal, kono noon kadi diina kan hino haɗi, hino riiwi, hino rentini e kala ko tawata ittay ɗum ɗon, adda kulol, adda, ko wiyetee kon, kulol hakkundeeji e jamaa on. Hay so tawii noon ko kulol ɓurngol fanɗude ngol. Aren ka seedintingol e hoore ɗum ɗon. Haray ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, aren étape ji seeɗaaji tun ko yowndiri e fii ko lislaamu on, rerɗi kon e ndee ɗoo hoolaare. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no haɗi en nde julɗo hulɓinta ma ɗenƴinta musiɗɗo mum julɗo. Ɓe maaki, "La yahillu li muslimin an yurawwi'a muslima." Dagantaako julɗo ka o hulɓina, ka o ɗenƴina julɗo ɗimmo makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ari e hadis goo kadi. Ɓe maaki, "La ya'khudanna ahadukum mata'a akhihi la'iban wala jaddan." Ɓe maaki, "Wota hay gooto e mo'on ƴettu suuɗa bagage mum ma kaɓɓum ɗimmo mu'um. Foti o fija e woni, ma ko e soobe o woni. Walli noon saaku mum on ɗo, huccorɗa, inne e acci suuɗen kum. Ndaaren si ɓe ari réaction maɓɓe on. Mbasa ɓe ɗenƴo, ma ɓe hula, ma ɓe waɗa huunde kaari. O anndi woɓɓe goo saakunku sino waali, haray piihoy fof to hara wonkiji ko tow woni. Donc, sa suuɗi ɗum ɗon tun, hay so ko sama kala, nden ɗenƴaare ɗon. Ko ɗum waɗi sasam ɓe haɗi ɗum ɗon, hara ɗum fijirtaake. Si goɗɗo wallini saaku mu'um, wota hay gooto arɗon inna fijiray mo, inna ƴetta saaku on, suuɗa fii ndaarugol, ndaaren si o, ko honno waɗata. Si o hulay, ma ko honno waɗata, ɗum ɗon fof haray lislaamu on hino haɗi. Ɓe maaki wota hay gooto e mon ƴettu, ma suuɗu, bonfohum ma saakuhum, ɗimmoojo mu'um, musiɗɗo mu'um. Foti noon o fija e woni, naafi noon si ko e soobe o woni. Kono noon kadi, lislaamu on harmini kadi hay sapporgol julɗo e ko wiyetee kon silah, yani njogoran ma ɗum njandi. Foti noon on tigi fija e woni, ma o canta e mo woni, ma on tigi ko soobe woni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La yushiru ahadukum ila akhihi bis-silah, fa innahu la yadri la'alla ash-shaytana yanzi'u fi yadihi fa yaqa'a fi hufratin min an-nar." Ɓe maaki wota hay gooto e mo on sappor siɗɗo mu'um njogoran, yani arme, foti ko laɓi, ma ko kaafa, ma ko finkaari, ma njandi. Sabu o annda, no waawi ka seytaane foola mo, itta njandi e junngo makko, o cukka musiɗɗo makko on, o barmina mo. Ɗum wona sabu haa o yanoya e ngayka yiite. Sabu sa barmini goɗɗo, ma a itti wonki makko, ɗum wona sabu haa ko Allahu o lettirta on tigi, wal iyadu billah. Idan ta on tigi sappo musiɗɗo mum, hay noone wo noone e nooneeji njogoranji ɗi ma armuji ɗi. Ɓe maaki hadis goo kadi, E hadith on tigga fillaye, e fillaye ka Muslim. Ɓe maaki, "Man ashara ila akhihi bi hadida, fa inna al malaikata tal'anuhu hatta yanzi', wa in kana akhahu li abihi wa ummihi." Ɓe ma kala on sapporɗo e siɗɗo mu'um, ko sappori mo honɗum, njandi, foti ko laɓi ma, ko kafa ma ko nandi e mu'um, hara yo andu dey malaika ɓen no huɗude mo, haa tawi o itti ko sappori mo ko wo, ko sappi mo ko wo. Ɓe maaki hay so tawi noon ko nene gooto makko, baaba gooto makko. Ɓe nganndi ko hasi kon, neɗɗo nene gooto ma, baaba gooto ma, a miganta ko mo nambara ma masindingol mo. Kono ɓe maaki hay on ɗon, si a sapporimo tun, laɓi, a sapporimo njandi, a sapporimo kaafa, ko tawata barminay, ya anndu dey haray malaikaaji ɗin no huɗude on tigi, fanni ma hiɗa sappori mo, haa say on tigi itti wo. Ɗum ɗo fof hino holla honɗum Lislaamu hino riiwi kala ko tawata koko hulɓinta goɗɗo. Wano noon kadi, Nela sallallahu alaihi wasallam no jeyano e ko ɓe du'oto. Ɓe maaka, "Allahumma astur awrati wa amin rawati." Ɓe maaka, "Ay, Allah, mi torike ma, surru awraji an ɗi." E wano noon kadi, e holna kule an ɗin, maana holnami. Surrami, holnami. "Allahumma astur awrati wa amin rawati." Ɗum ɗo no jeyano e ko ɓe jantoto, ko ɓe e ka du'aji maɓɓe. Iwen ɗon aren ka dima ka ƴiiƴe, warugol wonki. Ɗa hay sappagol no haɗa naafi noon tufugol ma ɗum barmina. Aren ka warugol. Ɗo kadi Allah subhanahu wa ta'ala eɗen anndi mo daali, "Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." "Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Allahu haɗi en e oɗo aya, warugol wonki ki o harmini, si wona ko hara ko e hoore goonga. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala o firi, o addi kadi hadith, o aya kadi ɗa. "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima." Allah on kambi ɗo, kambani hombo, waruɗo, gomɗinɗo, e hoore tewaare. Kambangu ɗin ari ɗo, Allah wi, "Fajaza'uhu", joddi makko ndin ko honɗum, ko jahannam, natgol jahannam. Ko luttowo ton, Allah on ka tikkani, tikki e hoore makko. Allah on huɗimo, Allah on heblanimo honɗum lepte mawnuɗe. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala wi, "Laysa li mu'minin an yaqtula akhahu al-mu'min bi wajhin min al-wujuh." Yani alana gomɗinɗo, ka o wara musidɗo makko gomɗinɗo, no woniri wo non no woniri ɗo e dendanangal noneji warugol ngol. Wano arari noon ka Sahihain al-Bukhari wa Muslim, wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, hay gooto, min anndi hadith on dagataako, ƴiiƴan neɗɗo julɗo dagataako, so wedditi wonde ma Allah, alaa rewteeɗo so wonaa Allah. E wonde ma Nelaaɗo ko Nelaaɗo Allah, e Muhammad ko Nelaaɗo Allah, illa bi ihda thalath, si wonaa e yoga e piigi tati, ma gootol e piigi tati, so waɗii ɗi, ɗin ɗon haray, ƴiiƴan makko ɗan dagite. Honɗum woni honɗum? An nafsu bin nafs, si o warii wonki. Wa thayyibu zani, so tawi neɗɗo jombuɗo, ma jombaaɗo, yani e zina. Wa tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. O wi, tammon ko hombo ko accutu diina kan murti. Ɓeɗo ɗin non ɓeɗo tata non haray, ɓeɗo hino dagi ka ɓe wara. O wi honɗum? Thumma idha waqa'a shay'un min hadhihi thalath, falaysa li ahadin min ahadi ar-ra'iyati an yaqtulahu, wa innama dhalika ila al-imami aw na'ibi. Yani o ɗum ɗo holli en honɗum. Hay so tawi noon goɗɗo waɗi ɗum ɗo, yalti ka diina, ma ɗum wari wonki, ma ɗum tawɗo ko jombuɗo, ma jombaaɗo, waɗi ko wiyetee kon zina, fii kala ɓeeɗo haray ƴiiƴam maɓɓe ɗan dagike, kono haray wonaa wonɗo o wonɗo innata waray ɓe. Innugol ɗo ɓeynguure nden, ene ɓay l'islam wala kay ñaawirede kam en ga, mo waɗi ɗum ɗo en nannga on tigi waren mo ka ɓeynguure, ma bolonda, ma communauté, ɓeeɗo aray wara mo, ɗum ɗo fof haray alaa toon. Ko laamu ngun tun, lanɗo on, ma ɗum mo o lontini fii yo waɗu ɗen ɗon golle, ko on no haray haani exécutude on ɗon luwa e hoore makko, fii kala haray ƴiiƴam makko ɗan hino dagi. Donc, hay so tawi on tigi waɗi kon ko e haani ittude ɗo wonki kin dagi, wonki kin dagike ittugol ki, haray wonaa wonɗo o wonɗo woni ko yanana ɗum ɗon, bal haray ko laamu ngun. Sharia on sino ñaawirde ɗum ɗon, ɓe waɗi, haray fa biha, si ɓe waɗaali, haray alana heddiiɓe ɓen, kamɓe waɗa ɗum ɗon, ɓe inna kamɓe ɓay ɓe laamu ngun waɗaali, kamɓe waɗay ɗum ɗon, haray alana ɓe ɗum ɗon. Hono noon kadi, l'islam on, no harminiri noon ƴiiƴe julɓe ɓen, ƴiiƴan julɓe ɓen, e ka waregol, on noon kadi jawle maɓɓe ɗen kadi hino harmi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, "Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha." Ɓe maaki, haray annden kadi dey wondema ƴiiƴan men, ƴiiƴe men ɗen e jawle men ɗen hino harmi, no harmani en, bi maana no harmani mo kala ka ƴetta jawdi goɗɗo e hoore ko tawata hara wona on tibi nafs, foti o jattu ma o wujju. Haray ɗum ɗon hino harmani, hino harmirani en wano nde ñalan ɗo harmiri noon. Ɗum ko ɓe maaki noon honno ko ñande Arafa, ɓe watti ka ɗum ɗon e ñande, e yawma nahar, ñande julde dunki. Wano ndu ɗo lewru harmiri noon, wano nden ñalan ɗo harmiri noon, wano nde ɗo Makka harmiri noon, ko noon tawiri jawle julɓe ɓen e ƴiiƴe maɓɓe ɗen hino harmi, hay gooto haana jaggitude e mu'um. Kono noon kadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadith goo, "La zawalu dunya ahwanu ala Allahi min qatli mu'minin bi ghayri haqq." Ɓe maaki iwgol aduna on, aduna on iwa few, hino hoyi ɓuri ka Allah subhanahu, hino hoyi ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri e warugol e wonki, maana warugol wonki julɗo gomɗinɗo e hoore ko wona goonga. Bi maana aduna on fof iwde no ɓuri, hino ɓuri hoyde ka Allah e di warugol wonki wooti. E hadith on ko Ibn Majah yaltini mo, Bayhaqi kadi filli mo, o ɓeydi e makko, "Walaw anna ahla samawatihi wa ahla ardihi ishtaraku fi dami mu'minin la adkhalahumullahu an-nar." Ɗum ɗo ko timmoode hadith on. Si tawi yimɓe asamanuuji ɓen, asamanuuji aduna on, e yimɓe leydi aduna on, ɓe kafi, ɓe wallindiri, ɓe waɗi complot, ɓe wari julɗo, gonɗinɗo gooto, Allahu on naadiray ɓe fof, sabu ma, Allahu on naatay ɓe fof yiite, sabu ɗum ɗon. Yimɓe ɓen aduna on fop wallindira, halda fotta, ɓe waru julɗo, gonɗinɗo gooto. Ɗum ɓe fof ɓe naata yiite, sabu ɗum ɗon. Ɗum ɗon holli honɗum himmugol wonki julɗo on ka diina l'Islam. Kono noon kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadith goo, "La yazalu al-mu'minu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama." Ɓe maaki, haray gomɗinɗo seerata e yaajeende ka diina mu'um, fanni ma o fawaaki ƴiiƴan harmuɗan. Ɗum maana neɗɗo on, junuubu mo waɗi wo, junuubu mo waɗi wo, haray himo mari no o yaltira e hoore no newori, si wonaa warugol ngol. Haray mo wari dey, on ɗon naati e problème moolanaaɗo. Ɗum wasi Ibnu Umar radiyallahu ta'ala o wi'i, anhuma o wi'i, "Inna min waratati al-umuri allati la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safku dam, aw safka dami al-harami bi ghayri hillihi." O wi'i no jeyaa e piiji albala'uuji, e pankareeji tawayɗi neɗɗo heɓata yaltirgal e mu'um, wona si on ti yani e mu'um, ɗo ko wi'etee yuppugol ƴiiƴan, e hara ko harmuɗan, hara wona e no dagori. Ɗum ɗo haray no waawi ko inte kaari, o naati e problème wi, tawa e ngi o waawata yaltude e mu'um. Ko fii on faamu e sens, maana e asar o. Ɗum ɗo fof, haray hino tentinana en. Hara Islam on hattal ɗon tun, fii ka wargol julɓe, haa sikken kadi wargol goɗɗo goo, hino dagani en. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadith goo, "Ala man zalama mu'ahadan," yani kala on tooñuɗo ahodaaɗo, yani ahodaaɓe ko ɓe ɓe wuurduɗen, immorde e tawa ɓe naa julɓe ka leyɗe julɓe. Ɓe woni ahodaaɓe. Kala tooñuɗo ahodaaɗo, ma ɗum o uyta haqqe makko on. Ma ɗum hara ko ahodaaɗo on ko gollanoowo mo, on tigi fawi mo ko tawata ko tooninta haqa makko on, o fawi mo ko waawata immorde e golle. Ma ɗum o ƴetti, o jatti e kañum ahodaaɗo on huunde, tawata ahodaaɗo o yiɗaa nden ɗon huunde ƴette, haray ɓe maaki, "Fa ana hajijuhu yawmal qiyama." Haray on ɗon nde yo anndu ko mi wonata sonkidiiɗo makko on ñande yawmal qiyama. Oo ɗoo ko hombo? Ko keefeero mo wuurduɗen ka leydi men, enen julɓe ɓen, hara ko ahodaaɗo. Ɓe maaki, kala on tooñuɗo oo ɗoo, ma hara ko gollanoowo ma, a fawi mo ko townata, ma a ƴetti e goɗɗum e jawdi makko nde ko o jeyi kon, hara wonaa kanko okkuma, ma hara wonaa kanko newni, hara e anndude ko Nelaaɗo on sonkidiiɗo e ma ñande yawmal qiyama. Ɗen nganndi si tawi an Nelaaɗo woni sonkidiiɗo ñaawidooɓe yeeso Allah, ɗen nganndi résultat on, ɗen nganndi mo gila ka aduna ga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadith goo kadi, kala on warɗo ahodaaɗo, oo ɗoo, o urngol aljanna on heɓataa mo. Ɓe maaki noon aljanna on urngol mu'um ngol no heɓo min masirati e yaadu duuɓi 40. Haray ɓe maaki kala on warɗo ahoda ɗon, o ɗo hay urngol aljanna on heɓata mo. Bi maana o ɗo hino woɗɗi naatugol aljanna. Sabu ko si a ɓadike goɗɗum, si urngol ngol ukko ma. Amma si tawi a ɓadaaki, hara ukkotaako mo. Ko ɗum waɗi haray ɓe waɗi o ɗo taabiri fii anndugol de haray ko hulɓinagol. O ɗo wattaako hay ka aljanna, naati non o naata ton. Ko hombo woni on? Ko waruɗo on neɗɗo tawɗo ko ahodaade, maana keefeero, wuurdaaɗo e mu'un ka leydi julɓe ɓen. Bal Islaam on no yahi haa haɗi kadi wartagol wonki maa kin an, ka sikku haray ko an jeyi ki, so a faalaa wartoto. Ɗum fof Islaam on no haɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala on, bi maana ɓe jantiɗo façon no neɗɗo wartorta. Si neɗɗo on o ƴawi e fello, o unike, o wari hoore makko. Ko ɗum ɗon wonta lepte makko ɗen ka yiite jahannam. Haray himo ƴawa ton, o piito, ko non o woni e fello ka jahannama ton, mo ƴawde ton haa ka dow piito, ko non wona e lettireede ka yiite jahannama ton, hara ko luttoowo ton haa pooma. Ɗum a kala on kadi ƴettuɗo, ñaami poson, warti, oɗo kadi haray himo jogii poson makko ka yiite, ka junngo makko, ka yiite jahannam, haray mo ñaama mo ton. Mo ñaama poson on, soondo o soondo, mo ñaama poson on, mo wartori on, mo jogii mo ka junngo, mo ñaama mo tun, ko ɗum wona e lettireede ka yiite jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, maana ko lutteede ton pooma, wal iyadu billah. Kala kadi warirɗo hoore mum hadida, yani laɓi, ma ɗum an mum njandi, hara oɗo kadi armo, si ko laɓi ma ko kaafa ma ko njandi, ko cukkiri hoore makko kon, hara mo jogii ndin ɗon ka junngo makko, himo cukkitoo kadi ka yiite jahannama ton. Ko ɗum ɗon wona e lettireede. Ko luttoowo ton haa pooma ka yiite jahannam. Ɗum ɗo ko hombo? Ko waruɗo hoore mum. Bi maana kala noon tigi wariri hoore mum nga, yo on tigi anndu ka yiite jahannama ko ton woni e naatoyde, o naatoyde. O lettire kon ko wariri hoore makko ka letto haa pooma kadi o yaltata ton, wal iyadu billah. Hay wonki ma ki hara bi maana wona yo a warto. Sabu hara wonki ko Allah jeyi ko wona a woni ko jeyi ki an a luɓaki. Hay hayawanat, min ne jooni, mummunteeji ɗin kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino haɗi kadi tooñugol ɗi. Yani, l'islam on hino hiwiɗi kanji kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam honɗum ɓe jantanike wondema sonnaajo naatiri yiite sabu honɗum? Sabu ñaariiru ndu o haɓɓi, o ñamminaali ndu, o accitaali ndu, ndu yahi, ndu ɗaɓɓanoni hoore mayru, ko ndu ñaama. Ɗum woni ndu maayi, ɗum woni sabu haa honɗum, kanko o naada yiite jahannama, wal iyadu billah. Ɓe nganndi kadi oya suddiiɗo, yahunooɗo, ɗonɗa, yahi e koloyru, tippi to yari, ɓanti, yalti e koloyru tun, hayni bareeru hino jooɗi takko ɗon. Tawi ɗenngal ndu weelan, ndu ɗonɗaama haa ɗon ɗenngal ngal yaltiti, hakke ko ndu ɗonɗa. O ndaari ndu, o inni, "Ha, ndu ɗo dey, miɗo anndi ndu ɗo, sifa ko heɓi mo kon, har naane hari heɓi ndu, ko ɗum ɗo heɓi ndu ɗo." Yani ɗon ka heɓu kalan kan naane, ko ɗan heɓi ndu ɗo bareeru. O tippi, o ƴetti faɗal makko ngal, o naati ka woyndu ka wonno ton, o ƴoogi, o ari o yarni bareeru ndun. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala yaafori mo sabu ɗum ɗon pet. Sonnaajo tawnoɗo ko yeeyoowo hoore mum ko baghiya, maana ko waɗo jeenoowo yeeya hoore mum, yani ko prostituée. Kono maa dalik ɓay waɗi ɗum ɗo, Allahu on weltorani mo sabu ɗum ɗon. Ɗum ɗon woni sabu haa o naati aljanna sabu ɗum ɗon bareeru. Idan Islam on kañum eno yamiri honɗum, yad'u ila al ihsan, no yamiri honɗum moƴƴagol e tagoore nden. Ɗum ɗon ko yoga e piihoy tun, ɓay haray tan on ino fermetata. Ko yoga e piihoy tun e ɓanginirkoy wondema haray l'islam on hino hittini fii honɗum ngal e ñinnugol ko ko wiyetee hoolaare. Si en arii ɗon toɓɓere tammere nden sakkitore nden, haray ɗon kadi en jantoto ko laawi honɗi woni ko Islam on yamiri yo rewe, fii yo ko ko wiyetee hoolaare ñiiɓu e jamaaji ɗin ka woni wo. Ɗum ɗon kadi aɗa ɗe waawi ɗi senndude e toɓɓe ɗiɗi. Aranere nden ko wiyetee ko ngo wiqaa'i, yani ko huunde taw ko danndojum ɗum taho. Ɗimmun ɗum ilaaji ñawndojum ɗum. Ani ɓe ka France, mieux vaut prévenir que guérir. Wani al wiqayatu khayru min al ilaj. Dandugol hino ɓuri ñawndugol. Ɗo ya dandu, ɗo ya ñawndu, dandi taw hara nawnaali. Donc hara ɗum ɗo no woodi, l'islam nde yamirooje ɗe islam o yamiri, ɗen noon si golliraama, yanataake e anngal ɓutto o. Sakko innen e ñawnde. Jooni noon, so tawi kadi yehi haa yanaama e mu'um, No woodi kadi ko Islaam on addi tawata ko tawata ñawnday ɗum ɗon. Haray hino jeyaa e piiji tawayɗi ko dandayɗi oo ɗoo ɗuma, hiwayɗi jamaa on haa daɗa e yanugol e oo ɗoo ko wiyetee kon anngal hoolaare nden, maa ko tabintinta hoolaare nden, aranun ɗum honɗum? Al iman, gomɗinal ngal. Si ngal tiiɗi ka ɓernde julɗo on, iman on dolni, on tigi wonay aran ɗum taw holniiɗo kañum tigi. Allah on daali, "Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Maana ɓe taw ɓe no gomɗini, ɓe jillindiraali imanu maɓɓe on e tooñe. Tooñe on ɗo ko honɗum? Ko shirku. Ɓe ɗo dey haray, ɓe ɗo hino woodani ɓe ko wiyetee kon al amnu, hoolaare, kamɓe kadi woni haray feewuɓe ɓen. Kono noon kadi al ikhlas, laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala dewal ngal. Rewama kanko tun, hara kafindinaali mo e goɗɗo, sabu Allah no daali ɗen hannde oya aya, "Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard," ila akhiril aya. Allah foti en e oɗo aya, si en gomɗinii mo, en gollii ko moƴƴi, o foti en honɗum lontingol en ka leydi. O foti en honɗum, on no dolningol en ka diina. O foti en honɗum, o wattitanay en kulol ngol honɗum hoolaare. Kono sarti on ko honɗum? Ko ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Idan ko so tawi en reway Allah, hara en shirkanta mo, en kafindinta mo hay fuy ka dewal. Ndaaren Islam on kadi hino yamiri ko wiyetee sakkitugol kisal ngal. Fuɗɗori ka assalam. Kala mo fottuɗa Islam on ko honɗum yamirma? Ko ya wi mo, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." A toranke mo Allah honɗum? Yo Allah hokku mo kisal, hokka mo yurmeende, hokka mo kadi barke. Mo toranɗa ɗum ɗon, ɗum ɗon haray e ar lorra on ɗon, ɗum ɗon no riiwondiri e ko toranɗa mo kon. Ɗum fof no naati e ko Islam o yamiri, piiji tawayɗi hino tabintina honɗum oɗo hoolaare, riiwa anngal hoolaare nden. Kono noon kadi, l'Islam on hino yamiri honno al adl, nunɗal. Ɗum ɗo noon ko wiyeten kon ko huunde élément clé. Taw ko tabintinta hoolaare nden, tabintinta ɓutto on. Honɗum al adlu. Ɗum noon haray ka nunɗal ari wo, anndu ɓuttu naati ɗon. "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan." Allah no yamiri e nunɗal kañum e moƴƴingol. Ila akhiri al aya. Haray noon ko honɗum woni nunɗal ɗen anndi? Ko nunɗugol ka ñaawoore, jonta mo kala haqqe mum on, goonga mum on, jon goonga on innama kanko jogii goonga on, tooñi goonga innama kanko tooñi. Kono noon kadi, al adl ko jonnugol mo kala haqqe mum on. Hara fantinaali, tooñaali oɗa, haɗaali oɗa. Sabu so a yii tun kosi, anndu goɗɗo tooñaama. Si nunɗaama, piiji ɗin fof yaari no haaniri noon. Mo kala hetti haqqe mum on, sikke alaa, haray mo kala weltoto, ɓuttu, ko wiyetee kon weldigal e nantondiral, ɗum ɗon wonata, wonay ko saakiti e jamaa on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli, yawma la zilla illa zillu." Ɓe maaki njeeɗiɗo Allah on ɗoya e ɓe ñande yawmal qiyama, sabu ko nden ñande woni tawata ɗowdi ko alaa sina ɗowdi Allah ndi, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɓe janti e maɓɓe hombo, arano on al imamul adil, ma imamun adil, yeesojo nunɗuɗo. So wi ɗo no yeesojo, wona jama on faamu ko yeesoyagal mawnugal ngal, ɗum al imamatul uzma, ma al kubra, yani lanɗo on. Ko kala waɗaɗo yeeso e huunde, ko haray mo naati e oɗo. O waɗama jama, mono commission inne ko kaari woni chef commission o. L'école, kaari woni directeur l'école o. Yani juulirde, kaari woni imam juulirde nden. Kala groupe waɗa ko halfinaɗa huunde nden, haray a woni imam e nden ɗon huunde. Donc haray ɗum ɗon ko en faamu ɗum ɗon. Responsabilité ɗin fof, kala ko halfinaɗa, haray a woni imam e nden ɗon huunde. Ɓen ɓe wonɓe ley ma ɗon, haray ɓen ɗon a woni imam maɓɓe on. Idan no naati ɗon ɗo, tigi ɗin fof, kala ko tawɗo goɗɗo no halfina immorde e poste ji, har no woodi leyɓe makko ɓe o laami, oɗo haray o naati e oɗo al imamul adil, bi maana imamu nunɗuɗo. Ɓe ɗo no tawa e ɓe Allah on ɗuwoyta, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Amin. Kono noon kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki hadis goo, ka mantugol yeeso go nunɗuɗo on. Ɓe maaki nunɗuɓe ɓen, ka Allah subhanahu wa ta'ala, haray hiɓe e mimbaruuji, gangune, e immorde e annoora. Homɓe woni ɓen? Ka sakkitoore hadis ko, "Alladina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu, ma wa ma wullu." Bi maana ko ɓe nunɗayɓe ka ñaawoore maɓɓe, ɓe nunɗa ka ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe nunɗa e kala ko ɓe halfinaa kon immorde e mas'uuliyaaji, immorde e golleeji, e responsabilitéeji. Ɗum ɗo fof hara ko hiɓe nunɗi. Ɓee ɗo woni haray ñande yawmal qiyaama, ɓe wonay ala manabira min nuur, yani ka aljanna. Ɓe maaki hadiis goo kadi, hay gooto, laysa min wali ummatin qallat aw kathurat, la ya'dilu fiha illa kabbahu Allahu ala wajhihi fi nnar. Ɓe maaki alaa hay gooto wono halfinteeɗo huunde, yeesoyaagal e huunde, ko nde fanɗi wo, nde ɗuuɗi wo, maana ko responsabilité ma on fanɗi wo, ɗuuɗi wo, on tigi hara nunɗaali e mu'um, si wona Allahu on suƴƴoya e mo ñande yawmal qiyamati, suƴƴitora e mo yeeso ngon ka nder yiite, yo Allahu on dandu en. Kala halfinaaɗo huunde, poste hum, waɗa yeeso e makkum, kum fanɗi wo, kum janɗi wo, gila e ɗon ko chef quartier, chef secteur, ɗum fof no naati e oɗo imama. Kala halfinaaɗo ɗum ɗon, haray si o nunɗaali yo anndu ɗo, o suƴƴitoyte ñande yawmal qiyama, yo Allahu on dandu en. Allah. No jeyaa kadi ka nunɗal wallitagol tooñuɗo on. Nabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wallito, unsur akhaka zaliman aw mazluma. Wallito musiɗɗo ma o tooñi o, o tooña o. Sahaaba ɓe lanndi, si o tooña miɗen anndi mi wallirta mo. Siɗɗo amen on tooñama. Jooni noon si tawi o tooñi, kono mi wallirta mo. O tooñi, Nelaaɗo maaki, tamna'uhu, tahjizuhu aw tamna'uhu min adh-dhulm. Fa inna dhalika nasruhu. Siɗɗo ma on si tooñi, ko ya ar jogitoɗaa mo, haɗaa mo ga e tooñe ɗen. Ɗum ɗo woni haray wallugol mo ngol. E ɗum ɗo fof haray hino holla en honɗum hittugol nunɗal ngal. Ka nunɗal woni wo, ɗon ngon futtay. Sabu si woɓɓe tooñaama, woɓɓe haɗaama haqqeeji mum ɗin tun, kosay kisan, kosay tun gere men mino, ɗum ɗon ko anndaa ɗum. Kono noon kan no jeyaa e ko l'islam on yamiri fii addugol oo ɗoo ɗuma, o amnu ɗoo, ɗo ko wiyetee al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Si tawii mo kala no hakkila hoore mum, mo kala waɗa e ko faala, hoola neeɓata hara hoolaare nden iwa e woni. Mais sallam en anndi ɓe jantani, ɓe addani e hadis. Ɓe holli en misal hakkunde tawɗo hino jokki keeri Allah ɗin, hino wakkili, hino waɗde ko diina ka yamiri kon feewuɗo. E tawɗo oɗa no ɓoyli feewa, ɓe waɗi misal e wonɓe, jamaa wonɓe e batowal. Woɓɓe hara no dow, woɓɓe hino ley. Bateau on ko étage ɗiɗi, dal ina étage ɗiɗi. Ɓeya no dow, ɓeya no ley. Donc, ɓe wonɓe ley, tawa si ɓe hatongini e ndiyan, ɓe yahay ɓe ƴoogoya dow. Ɓe yaha haa ɓe inna moodi, enen ɓe battaade ndiyan ɗan. Ɗo e yaw ƴoogen dow to. O kadi tufen ɗo, yande ƴetten ndiyan ɗo nde wootere. Ɓe ɗo to faama, annda ha ɓe day ƴetti, heɓi o ɗo initiative, haray ɓe tanti ko ɓe jogata dow gaa kon. Jooni ɓe faalaama tufude bateau on, ɓe ƴoogira ley ton kamɓe kadi. Ɓe kamɓe ko gaɗa ndiyan ɗan. Jooni ɓe to si anndi, si ɓe tippike ɓe haɗii ɓe waɗugol ɗum ɗon, ɓe fof ɓe daɗay ka. Bateau on tufotaako. Kono si ɓe inni moodi, o parti maɓɓe no ɓe jokku ton, ɓe jokku haaji maɓɓe ton. Neeɓataa si ɓe artii ga yolnde waɗi, hombo e hombo, ko kamɓe tun yoltoɓe ley ga, bateau ngo fof muta wonɓe fof ɓe yoola. Ko ɗum ɗo woni haray, si tawi woni société jamaa ka tawata haɗooɓe ko boni alaa, yamirooɓe ko moƴƴi alaa, kono haray wa'ete fof yahay haa tawa fof jiɓondira, hara hoolaare alaa e nokkuure nden, wal iyadu billah. Kono noon ko l'islam on no yamiri yurmondiral hakkunde jamaa on. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. E Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe janti hadisaaji buy, "Man la yarhamu, la yurham." Kala on mo yurmataake, Allah kadi yurmataake mo. "Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama." Yurme wonɓe ka leydi ɓen, wonɗo ka asamaano ɗum ko Allah, on kadi o yurme on. Haray on tigi ko yo yurme. Kono noon kadi, goongingol siɗɗoyaagal iman, e siɗɗoyaagal l'islam yankowal ngal. Ɗum noon kadi fof, ɓe ngannduɗaa sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, "La tahasadu, wala tanajashu, wala tabaghadu," ila akhiri al hadith. Ɓe haɗi en haasondirgol, ɓe haɗi en tooñondirgol, ɓe haɗi en añondirgol, ɓe haɗi en taƴondirgol. Ɓe inni yo won en fof musiɓɓe, jiyaaɓe Allah, ko en won en musiɓɓe. Ɓe holli julɗo haray ko musiɗɗo kala julɗo. O duwaaka mo accidude e hoore makko, o duwaaka mo tooñude, o duwaaka mo kadi hoynude. Ɗum ɗo piiji fof ko tawayɗi ko piiji, si ɗi jokkaama, ɗi addana en ko wiyetee honɗum al amnu. Kono noon kadi, Nelaaɗo janti kadi hadisaaji goo kadi, hollayɗi en ko en wallindir. Kono o hadis mo ɓe maaki ɗa, ɓe jantani en, "Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid," ila akhiri al hadis. Ɓe maaki, ɗo piyande kadi misal, anndingol ko honno haanɗe wawde. Ɓe maaki julɓe ɓen, telenka no ɓe haani wa'ude non, telenka yiɗindirgol maɓɓe e yurmondirgol maɓɓe, hiɓe haani wa'ude wa ɓanndu wooturu. Si tawii tun teral gootal wullitike, ɗeya tere fof kadi ɗe tawtay ngal ɗon teral. Ndaaren ɗo si yitere nde muusi, ɓanndu ndun fof tawtay yitere nden ko muusi kon. Ɗe fof ɗe muuse sabu muuseendi honɗum, yitere nden. Kono noon kadi koyngal ngal muusi, yitere nden ka ɗaanotaako. Tere ɗen fof e so ay muuseendi teral muusa ngal, si ko hoore muusi, si ko nowru muusi, kala ko muusi on tigi, ɗeya tere kadi fof tadaa'at lahu, ɗe tadaa'at, wondema ɗe noddindiray fii honɗum, fii yo ɗe wallito kañum teral muusungal ngal. Ɗe fof, si ko muusu ma o, ɓanndu ma ndun fof, so ay wondema ɗa hino muusude ma, ɗum non halay ko ɓanndu ndun, tere ɗen no woniri non, haray ko non enen kadi haanuɗen wa'ude ka ngurndan men. Ɓe maaki hadis goo kadi mo annduɗen, al mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Julɗo no haani wande julɗo mum, gomɗinɗo no haani wande gomɗinɗo siɗɗo mum on ko honno? Kal bunyani, ko wa'an mo wa maadi. Ɗen anndi maadi ndin haray birkino ton. Piiji buy no ko maadi ndin ko tawata kumbe hino kooli e kuma, ko ɗum waɗi si maadi ndin dari. So tawno kumbe woni feere, maadi ndin waawataano daraade. Ɗum ɗo fof haray ko wano noon kadi Islaam on hino riiwi kala ko tawata adday sikke hakkunde jamaa on. So jooɗodi en tato e jooɗodi, mo tati ɗon, hino hana kadi ɗon soomdira ɗon. Na ɗum wawi sikkitude tan wondema haray ɓeeɗo ko ñoogol mo ɓe woni. E wano noon kadi, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, si tawi tun shaa'i'aat ko wiyetee kon, jamaa on fof ko yewtata yewtere hoy, e shaa'i'aat, argol wowla, huunde kaari waɗi ɗo, si kala ko yewtaɗa, haray ko ɗum watta sabbut taho haa annda si tawi ko no woniri, e si tawi wonaa no woniri, si ƴetta mawqif e kon ko yewtaɗa ɗon. Kono noon kadi anngal tikkere, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndi ñande ko goɗɗo arno wi'i ɓe, "Awsini, wasiyo lan." Ɓe maakani mo, "La taghdab." O filliti question on e lanndal ngal, ɓe maakani mo, "La taghdab." Wota a tikko, yaani ko yo o woɗɗito kala ko tawata adday tikkere. Ɗum ɗo fof haray Lislaam on ko addiri ɗum ɗo ko fii honɗum, ko fii hiwgol en haa tawa hoolaare nden ñiiɓay. Kono noon kadi haɗugol lorindiro. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Khayrukum man yurja khayruhu wa yu'manu sharruhu, wa sharrukum man la yurja khayruhu wa la yu'manu sharruhu." Ɓe maaki ko ɓuri moƴƴude e mo'on ko ɓen on tawɗo hino jorta moƴƴere mu'um, hino hoola bone mu'um e lorra mu'um. Ko ɓuri bonde e mo'on kadi ko on tawɗo moƴƴere mu'um jortaaka, bone mu'um kadi hara holnaaki. Ɓe maaki hadis goo kadi, "Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ko woni julɗo, ko on mo julɓe ɓen hisi, immorde e ɗenngal makko ngal, e immorde e tere makko ɗen, yani junngo makko ngo. Bi maana o lorrirtaa ɓe ɗenngal ngal, o lorrirtaa ɓe ka tere makko heddiri ɗen. Ɗum ɗo fof haray ko huunde tawaynde ko Islaam o yamiri, ko tawata ko hiway ɗum en fii wota en yanu e anngal hoolaare nden. Sikken ɗum hoto sakkitoren toɓɓere sakkitiinde nde telen e oɗo partie arano on, ɗum woni du'agol ngol. Sabu piiji ɗin fof ko Allah, ko juuɗe Allah woni. Ko wakkili ɗe wo ko sabuuji ɗi waɗeten enen. Kono ko en toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on hokku en hoolaare. Sabu haray hino jeyaa e ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗen anndi ko du'orayno, ɓe maakayno, "Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati." No janngeɗen naane non. No jeyaa ko ɓe du'otono moƴƴa. Toro Allah yo Allah on okkor ɓe aafiya ka aduna e ka laahara. Ɗum ɗo haray ko partie arano on, ka yowndiri e fii hiwgol ngol. Jooni noon, ɗimmo ko sakkitorde noon e résumé on ɗon, inchallah. Ko yowndiri no jaanibi ilaaji on, si yehi haa waɗi, ko honno Islaam on ñawndiri. Ɗon kadi haray, Islaam on no waɗi ɗon sari'aaji. Fii mo tooñaama, yo hettu tooñe ɗen. Donkinir ɗum tooñoowo, ƴetta haqqe on e tooñuɗo on, yonna tooñaaɗo on, yottanoo kadi ma daranoo, kañum ko wiyeteeɗo ko lowuɗo on. Ɗum ɗo fof, haray Lislaam on hino waɗi. Ɓe ndaari, ɗum ɗo fof hino e naati e wonno ka hudud. Kono woni ikhtisaar on, ka hudud, ka keeri. Ka keeri, maanaa neɗɗo on si wari, yo ware. Ko fii honɗum? Ko fii yo, si goɗɗo wari, waraama, yimɓe yi'ii mo wari, warete, heddiiɓe ɓen fof waajitora e on ɗon. Mo wujji junngo mum yo taƴe. Mo wujji junngo mum taƴaama, jamaa o yi'i, kanko wara o donkike, heddiiɓe ɓen fof kadi haray donkorike ɗon. E hiraaba kadi, tawayɓe ko bandi, sakkotooɓe yimɓe. memmina, jatta jawle yimɓe, wara yimɓe. Ɓe kasi nanngaama, ɓe taƴe tere ɗen, ɓe luutindire, juuɗe ɗen, ngo ñaamo ngon taƴe, koyngal nanal ngal taƴe, suka noon. Ɓeɗo si waɗaama ɗum ɗo, gooto rasi wo bandiiji gooti, ma inne jooni, bandiiji, groupe bandi gooti, si nanngaama, waɗaama ɗum ɗo, yimɓe yii, si tanƴini ko wiyetee ɗumaaji bandi fof, ɗum waaloto ɗo. Ɗum ɗo fof haray ko ka keeri, ko tawata l'islam o hino ɗon kadi ko sari'aaji tawayɗi, si yehi haa heɓi ka tawayɓe, hino addude anngal hoolaare nden fof société on, hara l'islam on addi ɗo piiji fof, fii honɗum, fii ɗo keeri, fii kala hara ɗen nande, l'islam on hino iwre telen ɗon fii o keeri, mo wari taware, mo waɗi huunde ka tawde huunde kaari. Kono si en ndaari ko ɗum woni addude haa criminel ɓen ɗuuɗa e aduna o, mo kala waɗa ko faala, jooni pankareeji no heewi tew, goɗɗo si woɓɓe no yaada haa inna jooni itti luwa warugol ngol, ɗum ɗon fof haray, ɓe anndi mo wari warataake, hay wara. Tawi jooni on tigi si nanngaama, yawaano tribunal, no ñaawayde ɗon, yaare ɗon haa naɓee ɗo e kaso, yaltino si woni seeɗa. Ɗum noon suusina e tun bandiiɓe heddiiɓe. Baynama l'islam on si o huutoraama, masla jama on fof ko ɗo woni. Ɗum noon haray, nden toɓɓere ɗo wonde sakkitorde, haray sakkitoren anndintingol tun haray jama on fof ino duwa wallindirde fii reenugol honɗum ndee ɗoo hoolaare. Gila e newgol fayɓe mo kala gila ka faykoy koy jibina, ne'a koy, anndina koy ko honɗum woni l'islam, anndina ɓe ko honɗum woni honɗum. Gila ka galle, haa ka lekkolji, haa ka juulirɗe, wano karamokooɓe no mari rôle ji e mum, wano noon kadi média ji ɗi no mari rôle ji e mum, télé ji ɗin e radio ji ɗin, e site ji ɗin fof no mari rôle ji, e ko tawata ko honɗum sensibilisgol jama on, anndina ɓe importance ndee ɗoo hoolaare, e conséquence kadi anngal hoolaare nden, haray mo kala ka woniri hino halfina ɗum ɗon, en torondiri mo kala yo wakkilo, hiwa hoore mum, anndina hoore mum, anndina kadi ɓe wondi ɓe gila e ɓeynguure ma nden haa heddiiɓe ɓen fof, fii yo ɓe waaw faamude diina maɓɓe kan, ɓe faama ndee ɗoo toɓɓere. Sabu so en anndii ɗum ɗoo, en annda Islaamu ko diina goonga ha. Islaamu ko diina paix, ko diina honno, ko diina jam, ko diina kisal, ko diina ɓuttu. Kala wiɗo l'islam ko diina, innen ko woni irhab, terroriste. Hara on non anndaa diina. Soit hara o anndaa diina kan, ma hara mo anndi kono o faala haɓude kan. E façon, e manière makko on. Hara o heɓi non ka o haɓira kan. Kono haray kala jannguɗo diina Islam kan tigi, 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 janngi Alqur'an on tigi, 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 janngi sunna on tigi, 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 on tigi annday diina kan, si tawi ko ɓuttu tun, ko haa ka diina Islam. Si en golliri sara l'islam on, en fof e wuura e hoore ɓuttu, en fof e wuura e hoore weldigal, en fof en wuura e hoore nantondiral, e hoore wowondiral. Hara mo kala e men ka woni o hino holni, saa'i mo faalɗaa o a yaltay, ka faalɗaa o a yaltay, ka faalɗaa o a reway, hara a hulaa hay fus si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Hara ka sakkitol ɗo mi jarna jama on fof, heɗitagol ngol yewtere nden. Mi yaafino kadi so tawi pagina toon ɓe haray yewto kam faljay, si tawi hara mi falji e yewtereeji ɗin, hara wonaa ko mi faandani, in uridu illa al islaha mastata'tu. Mi jarni on fota heɗitagol ngol yewtere nden. Haray mi hattay ɗo, inchallahu taala, so tawi no woodi toon waɗayɓe ko wiyetee ko mudakhalat, taaliqat. Ɓen ɗon ko hara no waawi waɗɓe ɓe ara e wonde e karamokooɓe. Haray mi huuri karamokooɓe ɓen ɗon fof. E denndaangal hettiiɓe ɓen, haray mi jarna on fof, wiyana on jazakumullahu khayran ala husnil istima. Haray yo Allah waɗ en nani, jaɓi. Ko mi wi'i kon toujours, mi fillito kadi, miɗo jarni on fof, mi duwani on kadi. Yaafini kadi e palje ɗen, ɓay haray pulal ngal wona no metti wolde seeɗa, kono haray inchallah, Allabibu bil isharati yafhamu. Neɗɗo jon haqqille so tappani ko tuma faame ko faalɗaa wiide kon, haray yaafe e palje ɗen. Inchallahu taala, hiɗen halfondiri, hiɗen du'ondirani mo kala e men, yo Allah waɗ barke mum kala ko wontiri. Longina en ko wondi e sawaba. Haray waɗa en en fof yimɓe saakitayɓe ngal ɗo nunɗal, saakita o ɗo ɓuttu, mo kala ka wontiri. Waɗa en mafatiha lil khayr, maghaliqa lil sharr, waɗa barke men, okka en moƴƴere aduna e lahara, yafano en faatiɓe ɓen, won noon kan dikkinanawnoɓe ɓen, nde nawnaare fewnde ɗo, fewnde ɗo kadi Allah ittan en nde no moƴƴiri, o hisina en ga e mayre, fiyo jama on fof fuɗɗito activité ji muɗɗum no moƴƴiri, e hoore no ɓuriri labireede. O warsika en wuurugol halal. Haray on yaafoto. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Awa, docteur, jazakumullahu khairal jaza. Haray Hajja Fatmata meɗen jonta o micro on ɗon. Assalamu aleykum. Hajja Fatmata. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi. Eyi, moodi, machallah. Haray docteur men weltike fota. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah waɗan on ko nande kemo ñande woni jawdi ɗo nafata. Torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah reenu on fof moɗon, hewa ayna ka leydi ton, e kala karamokooɓe men ɓen fof, e hoore diina. Haray mi weltike koto, inchallahu, haray mi aɗo e tawi hara tan no woodi seeɗa lande ɗen, tawi woɓɓe no mari lande. Ok, haray si lande no toon, ɗe haray waɗen embere 10 minutes, nani? Ok, no problem, inchallah. Aywa, inchallah. O, naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray kala faalaaɗo landaade no waawi waɗde *61 on, haray ko ɗum étoile 61. E jaabi ɗon nder o, Allah subhanahu wa taala on nuruni. Naam, haray lan udditare ɗo. Ko Mouhammad Alpha Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala toon. Alhamdulillah, alhamdulillah, ɓe ngureeji. Jam toon. Faala landaade ɗon. Eyi, ka Islam, ko gollal hongal neɗɗo gollata, waɗata goɗɗo hara ɓe haɓay, ɓe taƴondira few, hara ɗum ɗon Islam on no yamiri ɗum hoore ko ɓe taƴondiri e nder ngurdam maɓɓe ɗam. Ok, haray si tawi ɓe ɗum noon ko ɓe julɓe, ngal gollal mi anndaa ngal, wiyeteegal ngal ɗo yo taƴor mo ngal ɗo. Haray l'Islam on no yamiri yo jama o weldu, hino haɗi ka julɗo taƴo mu'um ɓuri balɗe tati. Ɓe fotta mo kala salminta oya. Jooni noon no ara alhaaliiji goo telen ka da'awa ka noddugol mo. Ara ko masla ma an. Yiiraama huunde tawa e o ko feewaa o woni. Yamiraamo, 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 haɗaamo haa o ronka. Ndaara no méthode gon haɓaa mo, inna hakkiti ma, fii hakkiti ma, fii ndaargol si o feeway, si tawi battina e makko. Naam. Wonaa ñaabugol non ko fii no o feewira, kono amma wi'ugol ngal ɗo kuulal mo waɗi ngal haray an e makko ɗo waawi haɓude few ka sariya l'Islam, ngal ɗon min mi anndaa ngal ɗon kuugal. Ko mi anndi kay, ko neɗɗo on kala ko o waɗi, maadaama haray ko yo a waajo mo, haray ko yo on accindiran hakke, neɗɗo o wona ɓernde mum nde ɓernde laaɓɗe, hara taƴondiral ɗum ɗon ngal gollal ɗon mi anndaa ngal ɗon. Tawde l'Islam o ara no yanan ma yo a haɓidu goɗɗo sabu ngal ɗon. Ɗum ɗon alaa. Naam. Bal haray hawre nden no hulɓini moƴƴa, taƴondirgol ngol no hulɓini moƴƴa. Nelaaɗo no maaki ɗen anndi, aljanna ɗen udditete ñande tenen e ɗuma be, e alkamisa be. Allahu o yamira yo kala julɓe ɓen taw ɓe sirkanta Allah ɓen, yo ɓe yaafe. Wona yimɓe ɗiɗo, taw ɓe hino haɓi. Naam. Allahu malaika ɓen habbe ɓe ɗo haa tawi ɓe weli. Ɗum noon haray hawre nden, taƴondiral ngal, wona sabu haa on tigi ronka yaafande zunubaaji mum, wal iyadu billah. Si tawi no woni an on a hiwro toon tigi ma noddaa mo téléphone hara o jaabotaako, an on haray a faami taƴondiral ngal moƴƴa hakkundeeji mon, kono haray kanko on ko ɗum ɗon o ɓuri wakkilaade. Haray an kadi a mari problème e muɗum. Jooni an on a mara problème e mum, kono ko woni haray an kono ma tewto mo inna min kadi, jooni min kadi mi tewto mo. Ɓay o annda min kadi na mi besoin ŋaake e makko no woɓɓe wirda no. Ma o tawa min kadi ko mi ɗon. An ko ya wakkilo, ka tawɗaa mo o hiwroɗaa mo, no wiya, no noddaa mo e saa'i, ma e saa'i yaha hay ka makko. No gasa neɗɗo on, miɗo anndi buy haɓuɓe, warruɓe noon waawi haɓunooɗo ɓe on. Neɗɗo on haray ko neɗɗo, no woniri wo haray ko wonti woni, ko moni wo haray ma ko wonti woni bonɗo o, ma criminel o, haray piiw, haray goɗɗum no ka ɓerku makko toon wiyetee ko waasi. Kun noon haray no moƴƴi, hari aussi kun ɗon tun no gasa ñande ko ka Allah subhanahu wa taala waɗa weldi toon. Haray ko ɓuri moƴƴude noon, nelaa ko maaki ko e taƴondirɓe ɓen, ko adotooɗo salmini ɗimmo mum on ɗon haa ɓe weldita. Haray ko wonti jokku kañum hiwroo mo, salmina mo, e kañum hara waɗaali ɗum ka ɓernde mum. No gasa bela ñande goo waya ka ninsoya, inchallahu taala, tawta mo e ko woni mum ko ɓe weldita. Kono kanko nayoto to waya no min ka ɓay mi hiwrike mo, o hiwritaaki, min kadi mi hollay mo, yani min kadi ko mi lammari ɓernde. Non, non. Haray an ko ya hiwro mo. So o hiwritaaki noon, an on haray a waɗi ko duwaɗaa kon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, Ustaz, haray ɗo yo mi udditan ɗo woɓɓe, haray woɓɓe no accunoo ɗo lanndal. Inchallah, haray mi adda ngal ɗon taho. Haray ko woɓɓe ko woni ko lanndii ɗo, ɓe inni wo haray sagata meɗen ko hikkoɗo telen Guinée Bissau. Donc haray noon mo faala jombude, jiwo, haray o yii noon joom o faalaa on, jooni no yiɗi, kan kadi mo yiɗi, problème on noon woni, jiwo on ko yaay makko woni ko silmi, hari hinaa ɓe julɓe, kono yaay makko silmi, jommindiri e julɗo, ko yaay makko noon ne'i mo, kan kadi o silmi. Jooni noon, jooni no hittini jooni moƴƴa, fii Islaam on no janngude, no tiggi, no wakkili moƴƴa. Jooni noon sagata on no faalaa on jiwo. Donc wo noon ko yimɓe leydi ndin ton, kono ben jiwo on silmaali e biro jiwo on, famille jiwo gooto silmaa sinaa yaay makko ɗon. Jooni noon fii toragol jiwo on, haray aadaaji ɓen yimɓe leydi ton, ɓe inna wo ñande yaa ton toragol, kamɓe ko kaawraaɓe ɓen okkitirta. Jooni noon ɓen ɗon kaawraaɓe, haray ɓe ƴamete ko naɓoraa. Haray ɓe addani ɓe ɗon liste ko honɗum ɗum ɓe soodata, e wona horde, wona beere, wona suga ɗin piiji ɗo no tawa e mum. Ko fii beere nden ɗum lanndaade. Jooni noon, ɓawŋe mawɓe mum ɓen inni kamɓe ko ɓe julɓe, ɓe soodanta goɗɗo beere. Ɗon ɓe inna ɓay ɓe soodata jooni ko ɓe naɓu mbuuɗi ɗin, ɓe happanii ɓe ko jelu ɓe naɓata, kamɓe ɓe sooday ton. Parce que kamɓe ɗum ɗon ko aada maɓɓe, si ɓe o waɗa ɗum ɗon. O anndaa ko honno jooni ɓe woni fuɗɗitorde ɗum ɗon. E tawi ko honno fee ɗum ɗon, si ɗa toraade goɗɗo ara mawɓe ɓen naa julɓe, ɓe inni ɓe waɗa ɗum ɗon, ko honno o duwa gerdude. Si tawi faamini. Haray ɗon on ko adii kon tawo, ɓe nganndi on ɗon ko mu'allafati qulubuhum. Jeyaade ko wiyetee kon tawɓe, no tijjaa si jombaama, ɗum tabitinaama ka Lislaam. Kono haray ngal lanndal ɗon, jooni fedde ɗon, mi faami jooni ngal ɗon lanndal fedde ngal docteur Mouhamadou Wuri Bari nani. Haray ngal ɗon ko mawɓe njaaboto ngal ɗon. Awa, Allah jaɓi. Inchallah. Awa, on jaaraama, albarka. Donc, ɓuri. Ok. Ni, na ngodditande sikkiiɓe ɓen, inchallah. Inchallah. E naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Hajja Binta Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, no jenti on. On jaaraama de, docteur en. On jaaraama de, na wona toon, Hajja en? E yettude Allah. Min ko goɗɗo neli lan ɗo, mi lanndano mo lanndal fii affaire o saƴƴugol paykoy. Paykoy o hara mo salligi, o lanndike woɓɓe goo. Ɓe inni mo ko waawi saƴƴude ɗum ɗumannotaako, kono wo mo, o neli lan noon, min mi lanndanto mo hannde. Wo kadi ɓe inni wo haray soɓe on, hay si ko tawii soɓe ma an, sa lootanii goɗɗo goo, haray hay si ɗa wondi e salligi, wo ɗum ɗon bonnataa salligi. Hara naa soɓe ma on an, hara ko goɗɗo goo wano mo kobaajo goo ma no. Telen ka awra ɗa, memugol awra on no jeyaa e ko bonnata salligi. No haray ko ɓuri moƴƴude yo on tigi yahu salligol. So saƴƴi paykun kun, ɓay o memay awra makkun on. Telen ka soɓe non, so on tigi soɓe memi on tigi, ma on tigi memi soɓe no salligi, on tigi yahay tun sooɗo. Ɗum no bonnata salligi, memugol soɓe. Ko so tawi on tigi memi wano innegel o laɓɓintini, kañum tigi memi awraaji mun ɗin, ko ɗum haray hannde kadi boni. Ma kañum tigi yaltini soɓe on, ma so wano on tigi yahi ɓaawo hoggo, ma on tigi yahi ka hurgo, ma on tigi itti hen, ko ɗum inte salligi on boni. Kono amma memugol soɓe on wano ka conci, ma ka ɓanndu on tigi, on tigi haray ko sooɗo, ma on tigi loota ɗum, lootira sabunde fii haa laaɓa. Si laaɓi haray ɗum ɗon bonnata salligi makko on. Paykun on kun duuɓi 5 kon, ɗum ɗon haray bonnay. Parce que paykun kun heɓi duuɓi 5. Paykun kun heɓi duuɓi 5 wo. Haray ɗum ɗon bonnay. O noy memugol awra on, naam. Mi lan udditande yikkiiɓe ɓen ɗon. Wallah. Oustaz, si leero yoni anndino, anndintino men ɗon, nani? Awa, 7 minutes. Ah, ok. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Ibrahima Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa barakatuh. Miɗo mari lanndal ko wano si on tigi no janngude Qur'aana ni o hewti ka nokku ka inna yo sujje. No woodi du'a mo on tigi janngata ɗon si on tigi sujji. Ko hombo woni on du'a ɗum no mi faala anndugo. Assalamu aleykum. Sujudu, du'a sujudu, subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Sujudu tilawa. Jaaraama. Naam. Ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 2518. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Oustaz, ko lanndal mi mari ɗo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko lanndal mi mari ɗo, ko goɗɗo lanndinmi ɗo, wo fii o ƴettugol o ɗuma carte crédit on. Hara ɓe, hara soodiray mo ma ƴetta wana mbuuɗi ni. Après, ɓe jonna ma nen, wana, par exemple, wana lewru ni si yoɓa. Est-ce que wo ɗum no moƴƴani? Faamaaki le question on, fuɗɗite. On no taƴude. Wo, non, ko goɗɗo lanndi ɗo, mi lanndan mo, wo fii o question on faamaaki. Ko goɗɗo ni, mi lanndan mo ɗo, wo ƴettugol carton crédit on, carte crédit ji ɗin. Ko ko ɓe jonnata ka banque. Fii ñawlagol mbuuɗi ɗin. No soodira. Anndaa si on faami. Allo? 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 Mi faamaaki nani haray ma fenseno. Carte crédit ƴettirɗo, ko carte ƴettirɗo mbuuɗi ka banque. Na? No taƴude, no taƴude. Taƴude. Wo si tawi goɗɗo ƴetti, on no taƴude. On nande Oustaz ka, on alaa nande min kadi. Oustaz, assalamu aleykum. Kupude ko wonɗon e yewde ko no kupude. Men fow. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Am sikki ligne on ara ukkondiri. Naam, maake. Kupude hani? Hajja walle en ɗon. On alaa nande? O, woy, jooni alaa kupude. Maake men nana. Meɗen nande o. Nan, jooni men nande. Wo fii si goɗɗo wo ƴetti carte crédit ka banque, anndi ka wona ko men woni gaa ɓe jonnay carte crédit, wona yimɓe goo, so tawi lewru ndun mayde hara ɓe luttira mbuuɗi. Banque on non, banque ma on proposé to jonnugol ma carte walla hara ɓe ñawle mbuuɗi nder ton, ɓe wattane wona 1000 euros par exemple. Ɓe inna jooni si mbuuɗi ma ɗi lanni ɗa waawi utilisude ngal ɗon. Woni tun na yo feƴƴu lewru, si feƴƴi lewru ɓe ɓeytay riba. Si feƴƴaali no lewru ɓe ɓeyditata. Ɗum o lanndi tawi no dagi. Mi anndaa so tawi on faami. Kupude ani ne? Hajja. Ɗon hajja haray ɓe wontirɓe ton, ɓe walle en ɓen ɗon ndaarna en ton, on ɗon masala so tawi hawri faamaaki ga. Wontirɓe ɓe nga ɓurata anndude ɗin ɗon question ji. Ko ñawla banque o, mo woodi compte banque, banque o ñawlay on tigi. Si tawi mbuuɗi lanniriimo toon, ko utilisa e nder lewru ndun, o yoɓita mbuuɗi ɗin. Jooni noon, si tawi fawi e lewru ndun, jooni haray ɓe fawoyay ko ɓe ñawlimo ko. Si ɓe ñawlimo 1000 dollars, maanaa ɓe lanndoyto mo 1100 dollars, exemple jooni. No faamora. Ɗon no madama si, ɗon no yowndiri e riba, e riba on no yowndiri e mum. Ɗon haray maanaa ko yo eto o yoɓito. Si tawi hara o naatta e riba on, e riba nasiya on, hara no waawi ƴettude. Heɓra nande ko woni. Faami ke hajji ka? Awa, ɓay mi sikki ligne on ɗo jooni ɗum anni ke, mi anndaa sen hattata ɗo, Oustaz. Naam. Ɓay. Awa, bisimilla, way no pertirbude ɗo. Kupude seeɗa ni ton. Ok, haray fof mo weltanaama on. Noon tigi, ella alaa jooni, hay onon kadi o weltanaama, yo Allah yoɓir on ko ɓuri e moƴƴude. Amiina ya Rabbi. Onon kadi e golleeji ɗi fof e muɗum. Hara men salmini musidal ngal fof, men salmini auditeur ɓe ɓen fof. Eren ɗo kadi e weltanaama, Allah yoɓir ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Waɗana ɓe golle maɓɓe ɗen, denndaangal moƴƴe ɗen fof, kamannda ɓe moƴƴe. E waɗana ɓe kadi honante lan, e lontotooɓe e ɓeynguure nden, ina kan e jawle ɗen e dawla on kadi moƴƴa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, docteur, on kadi albarka buy. Haray men salmini ɓeynguure nde, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Sadio, onon kadi Allah hewtinti on e jam moƴƴere. Haray albarka, haray albarka. E naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe ka lawol kisal ɗo, haray no nani. Naam, min haray no nanirɗen noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallahu, haray ɗo min yaafini beru e waɗunooɓe ɓen *61, ɓay haray ligne on fuɗɗi kupude ko 10 minutes kadi ɓe okkuno en fii lannde ɗen. E tawi ɗum ɗon kadi lanni, e haray kono yontere hannde kadi, inchallah, so joom yontere hannde jaɓi, haray hiɗen wondi ga e karamokooɓe meɗen goo kadi. E haray on wejjitaali kadi kala ko waɗaa ɗo fof kadi haray ɗon waawi yiitoyde ɗon ka YouTube Laawol Kisal, e haray ka saɗi ko tooli kadi ka Facebook Laawol Kisal, e ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, ka du'iiɓe hisuɓe fof. E kadi haray ɓe neene gootooɓe goo kadi kamɓe hannde har sani Oustaz ɓen haray ɓe torii du'a, haray kamɓe kadi fii fayɓe maɓɓe ɓen, haray yo Allah subhanahu wa taala on ittan ɓe anndeeji ɗin fof. Okkora ɓe kala ko ɓe faala ko nafata ɓe ko aduna kala e kala hara. Amina ya rabbi. Haray on fof on weltanama. Kala faalaɗo kadi sarsande woɓɓe goo no wawi men wadde hito bi iznillah. Hara en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hisin, hisina ɓeynguure men nden, yo Allah hisin leydi men ndin kadi, danda en geɗe ton, ɓuttinana en ton. Amina ya rabbi. Haray min weltanike on fof ko accita ton golleji mon ɗe jumaaje ɗen fof, tawton men e ka radio Laawol Kisal ɗo, e fii jentitagol ko yowiti e diina meɗen kan. E haray en yontere hannde kadi, si joyi yontere hannde jaɓi, haray on fof on weltanaama, on du'anaama. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.